Nde wonnoo Allah ene dewi e ko wonaa ɗum ni, kono ko ɗum ɗo tan gite neɗɗo mbaawi yiide. A waawaa diwde ko ɓuri hakkunde leydi asmaan. Ɗum heewi Allah ɗoon firata ko misal, kono Allah ene dewi hay ko wonaa hakkunde leydi asmaan. Al Aziz Al Ghaffar, Allah woni gannda jaaliiɗo e laamu. Al Ghaffar baawɗo ɗum woni yaafa tagol mum. Subhaana man jalla ani tashbihi, senaade woodani Allah mawnuɗo ga nanndinde, wa tamthili e yerorinde. Alaa ko Allah nanndidinte, alaa ko Allah yerodinte. Kulli dhi jalali inda jalali zalil. Kala joom manngu ɗo manngu Allah ɗo, ene wayno koko hoyi koko famɗi. Ahmadu wa huwa ahlul hamdi wal kamal. Mbeɗa yetta Allah, Allah woni ngannda kaanduɗo e yetteede, Allah woni kaanduɗo e timmal. Wa ashkuru shukra dhi tadarru'in wa ibtihalin. Mbeɗa ngannda manta Allah mantugol joomiraaɗo lorlikinaade, ɗum woni ngannda hellikinaade. Wa uwahhiduhu zatan wa sifatan wa fi'lan, tawhidan man lam yara lahu kufan. Wa uwahhiduhu, mbeɗa ngannda wattuɗin Allah zatan bannge zaati makko, alaa mo nanndi zaati, wa sifatan bannge sifa makko, alaa mo nanndi sifa, wa fi'lan bannge golle makko kadi mbeɗa wattuɗin alaa mo nanndi golle. Tawhiida ngannda gottuɗingol, man lam yara lahu kufuan, ma yiyanta ɗum ngannda paso, wala mathalan wona ngannda yeru. Jalla an wasfi wasifina, Allah mawni ga cifagol cifotooɓe, wa an tafakkuril mutafakkirina, e ga ngannduɗaa miiccogol miiccotooɓe. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi shafi, ɗum woni ngannda yurmeede kisal, yo woni annabi ngannda gaawɗo yurmaade ngannda juulɓe, alladhi ikhtarahu, on mo ngannda Allah suɓiimo endal mawti, saha, alladhi, on mo ngannda ikhtara suɓiimo endal mawti saha maayde, ala rafiq, wa ala alihi wa sahbihi al fuqara al muhajirin, yo woni aaleeɓe makko e sahaabaaɓe makko, ngannda ko al muhajirina, ngannda ko ngannda ferɓe, peri al ahla ngacci koreeji, wal awɗana ngacci ngannda galleeji, woni kodorɗe. Walladina, yo ngannda yurmeende kadi kisal woni ɓeen ɓe ngannduɗaa, tabawwa'u daara, ɗum woni jippinɓe galleeji, woni Madinaaɓe, wal imaana, jippini liimanaagal. Ma sajatil atyaru, ɗoon ɗo ene ngannda hellina, ene ngannda, ene mbiyata, ene ngannda sirka, ɗum woni ngannda colli walla diwe tan, ala aghsanil asjari, e dow ngannda cate ngannda, ɗum woni ngannda leɗɗe. Allahu akbar, Allah woni mawɗo, Allahu akbar, Allah woni mawɗo. Allahu akbar, Allah woni mawɗo. Subhanahu, senaade woodani.